moftare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takko san yoni to getema to kolumina to awoyni to fasudebe to gawi dane to madina alheri to radio gollal to radio tata Sheikhu Umar to Siskaso to Kidira to Bosoya FM to radio Nanka FM ko on takusan jula ha ende radio Yellow FM 96.5 studio Marwa ha ender galle Ceerno Saydou Nourou Ba to Pate Gallo e ko taari dum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Sénégal ma en kale cumu bandongo subaka hanki nguto direction générale de la comptabilité publique et du trésor leydi ndi to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo men sehil men Hammadi Keneme o haalen ko hesdi e nder leydi he to leydi Mali ma en kale laamu ngu ƴetti peeje e oɗo saha joni ko fati police ji taw ko police routière woni halfinaɓe nden kam e kisal laabi kumɓe kala noon werla moɓe nangi walla moto moɓe nangi so tawi jomum kay e wonani e règle jomum kala ko yoɓi ɓe dokka ɗum récit taw ko yoɓi ko ene winde e ɗin récit ji to leydi Nigeria ɓoyatama général de brigade biyeteɗo général de brigade biyeteɗo tare général tare Paul Bora mawo daro e yeeso ñawoɓe kanko kadi wonno conseiller président Mouhamadou Buhari to leydi Kenya ko bone ko to leydi Kenya ko bone kiram noon saabi ha gorko goto rufi essence e joom suudu mum o kosti mum kuɗol almedo on wasi fittanu mum e juuɗe safroɓe kabaruji men jolam jaɓiri so waktu o rokkima jaaha to leydi Irak to leydi Iran ha to leydi Australie bisimilla mon kettuki honto goɗɗe joni jañuɗen. Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone hoore bira joya lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e sappo ya jeenaya kabaruji men e ɗemgal pulara e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono non mbiru nene gardini kabaruji men ko to leydi Sénégal pudortoɗen Moustapha Gaye ko cokonoɗo ko Sénégal najo cokonoɗo e nder kasoji to wiyete Makka mo Diourbel Makka woni tigui ko wiyete maison d'arrêt de correctionnel mo Diourbel ko tono dumbano non kanko Moustapha Gaye non o yalti aduna non ko ndera dina dumbidde e ndera on maison d'arrêt mo Diourbel ko ton tigi o yalti aduna ha e oɗo saha joni non soit haale taw holko woni sababu jaltugol makko aduna ɗiɗo goɗo wargo non siftinde en non ko ɓoyan ko kene wona joni jonte seeɗa tan ko sagataɓe ɗiɗo mbasno pittali men e ndera cuuɗi dumbirɗi ɗi rebbisa nder sankare non kadi ma ɓeydo addande kadi ko wiyete débaji haalaluji e ndera leydi Sénégal e kala saha ko haalate wonde kay gurdam ɗam ne satti no feewi waɗande ɓeena dumbaɓe ene mbaɗa e nder dumbirde leydi Sénégal laamu ngu ne foti yurnitade ɗin dumbirɗi ƴeewa kadi condition ngaji mabɓe gurdam mabɓe toon beele ne moƴƴitine ha no hannirta ni hennene ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e dow lawol taw ko lawol jawgol joɓetengol woni ko wiyete route woni ko wiyete autoroute à péage e dow lawol autoroute à péage noon ñalawma hanki o ko accident musɗo waɗi e dow ngol lawol ko bisa goto mo hinde Ndiaga Ndiaye ko kañum tigui felmodiri e walla goto mo hinde kat hay goto wasani hen fittade mum kono fodde capanɗe tato neɗɗo gañima hen e nder ɓen nan waɗi gañiɓe gañanɗe musde no fewi hollirama noon bisa Ndiaga Ndiaye o ummino tigi ko nokku biteɗo Colobane ko toon ko nden on diwan o ummino o felɓodiri noon e oɗo werlamno hinde kat ha joni kabaruji men e ɗemgal pular hono noon mbiruɗen e gardinde kabaruji men subaka hanki sanga 7h subaka e nder direction générale de la comptabilité publique et du trésor mo leydi Sénégal sumi toon cumu hulɓinigu no fewi cumu ngu noon ko ha sanga 9h ko nden tigi cumu ngu tigi wawi waɗede maîtrisé wawi ñippede ha laaɓa taw kadi ko koninkoɓe e faabo garine garde fayida men haɓe mbawi ñippude cumu ngu hano hannirtini kono tan hollam Allah yettama no fewi saabu hay goto wasani hen fittande mum hay goto gañaki hen kadi hollirama kadi ko ɓurno hulede ko wonde cumu ngu yettaki ko wiyete systéme tawa ko systéme de paiement woni tigui nokku tawa ko nokku to halis o yoɓirte to guila yoɓeteɓe jobdele mumen ha halisaji tawa ko dépense uji l'état to yaltirte to woni ko wiyete systéme de paiement hollirama tigui cumu ngu yettaki toon saabu caggal kayde cumu ngu ñippa nde ɓe gartiri couraji ɗi tigui onon tigui on systéme fonctionne hano hannirta ni hennene
ha joni kabruji men e demgal pulan jen ha to jamñajo Macky Sall ko horejo leydi Sénégal ñalawma hanki o non o yehi no tigi udditoyde dudal taw ko dudal udditengal dudal kesal pul udditengal to jamna ñaajo ngala dudal non taw kadi dudal bitengal dara rama ko non tigi dudal ngala wite dara rama non mahi dudal ngal ko ngallo ciatala bitengal servir le Sénégal ciatala servir le Sénégal non ko ciatal ngal odo biteda madame Faysal ko horejo jom suudu leydi ni ko kanyum tigi on ardingal ciatal ko ngal ciatal kadi mahi odo école walla mbiyana ngallo dudal bitengal dara rama dudal ngal non mahama golle mum gasi ha laabi ko nyalawma hanki o non Macky Sall horejo leydi ni taw kadi mo yaade jom suudu makko e wonde ko ben tigi jehi udditoyde ngala udditoy on dara non ko collège taw kadi e ndera collège on maha nder bowal jangal feewi bowal ngal non gimen ha hectaruji nayi ene tawtora uddirgel non woni immigration ne tawtora dum hono jaago hono horejo leydi Benin hono biteeda Patrice Talon on non tawtorama tigi ngol uddidugol e odo biteeda Ousmane Ben Jelum on ko directeur général odo bonya biteeda BMCE e odo kadi debbo biteeda Leila Benjamin on ko présidente fondation odo bonya biteeda BMCE non wadi juude mum no feewi e magol odo daram sabu be jaltini kene gime ha temedde joyi e capande joyi million taw ko France CFA ko ballal mabbe faade magol odo dara biteeda dara rama non ko sukabe rewbe tan ko kanyumen tan janginte to nam ene wadi non daro non ene wadi ko wiite internat woni tigi nokku taw jangobe ko der dina nokkuji kodata ko hen be kodata non ene wadi kadi gollotobe ton be kala holirama gollotobe e der daro ka gila kay biteeda directrice woni mawdo daro ha lawjo ha lawjo keblorde de woni tigi lawjo keblorde ben fof ko rewbe hay gorko goto ala gollotodo en dina odona dara fof ko rewbe golloto to nam non taw kadi ko dara mo sukabe rewbe mebe kanyumen jogi fattange wawde bismede to nam jaaro ka dara o kadi holiram o jokkondiri tigi walla o woni ko lesam jimandi jagordo leydi ndi kalfinado ko fate jangde Macky Sall don tagal hankinde uddudum de holiri en weltare makko no feewi ko don tigi o holiri wonde o rokkibe bisa mawdo no feewi taw ko bisa jaadude jamanu taw ko ballal makko fade odona dara hitande hikkande non holirama tigi hitande hikkande dara o ma jabbo capande nayo en jetato sukabe rewbe taw ko jangobe e ndera onam bena sukabe rewbe non arbe ton tigi be ngari ko imbadi concours ko imbadi kawgel taw ko dum tigi be kebi fattagem wawde jiyade ton holirama non mabe jangin ton jangde hewde no feewi mabe jangin ton fannuji ko fate fannuji scientifique e ko fate fannuji technique fof mabe jangin ton dum non kay ko caggalde be janginam ko fate demgal arab ha ko fate Qur'anul Karim e ko fate sharia kala dara o non ina wadi kadim ko wite bloc taw ko de ender on bloc ko bureauji directrice on e janginobe kanyum bureauji mena ma wad kadi nokkuji taw kadi ko balide woni kodande ben golloto be jangobe hen kodande mumen e ndera onam daga hollirama kadi na wadi ko wite salle informatique ene tawe na wadi atelier ene wadi kadi ko wite salle informatique e ndera dara o do dara non sa yino mbadi makuni mani ben kanko madame Faysal e lema taw ko gujjude mijo heblo sukabe Afrika sabu heblo sukabe Afrika daraji badini tigi yidi wadde taw hay pala mum e odo saha joni golle puddade gollede e ndera wuro mena ki dire ko dedo golle tigi hono nini dido mbadi tigi jiddenna wadde dum non eden nyaago Allah tan de Allah rokkaten fattange wawde yettinde golle dem bele sukabe menne mbaawa dumbede hen jangine jangde faydunde feewi an lawma amina ha joni ko leydi Sénégal kedoden jen ha to Thiaroye police mo Thiaroye be pawi juude mabbe e sappo tato sagatabe taw ko Nigeria nabe kambe kala ko be Nigeria nabe hen jetatam ko etijaaji kambe kala non be nangera ko wite cyber criminalité woni tigi hutortobe boggi karale taw ko karale kesse wawde funtude yimbe e nyamde khalisaji men abade kaytaji e fo khalisaji e kaytaji di fenande be biyama teb non kambe fof e odo saha joni e be tawe tigi e juude police mo Thiaroye kambe fof non be nanga tigi ko be luno ko appartement goto e dow deuxième étage taw ko immeuble goto tawatedo to wite immeuble Omo 6 tawatedo to Guédiawaye be tawrama kadi matériel kulbinido no fewi taw ko matériel informatique be tawrama be jogi sappo joyi ordinateur portable be tawama kadi be jogi saga ha heewi taw ko gede cewde matériel informatique
ɓe tawama kadi eɓe jogui machine biteɗo photocopieuse ɓe tawrama kadi machine goɗɗo biteɗo imprimante ɓe tawama kadi eɓe jogui fo biyeji kewɗi taw ko halis euro ɓe tawama kadi eɓe jogui ko pewni passeport ji kewɗi taw ko passeport ji fenade eɓe pewni ha fewi eɓe limi toon caɗele mabɓe noon fuɗɗi kay ɓeɗo nigéria naɓe addani ɓe yitere kay ko caggal nde ɓe ɓilodirno e debbo goto taw ko debbo desaɗo on debbo desaɗo noon taw kadi joom galle mum ko caggal leydi joom galle mum ko ɗanni yanke caggal nde jokkodiri noon andodiri réseau sociaux ji goto e ɓen nigéria naɓe hawa jokkodiri e mum cihlagal e kala saaha noon eɓe kalda e kala saaha ɓe mbaydodira nate ha waɗi satu goto kanko debbo o walla gorko nigéria jo ɗaɓɓiri debbo o ne neldatamo photoje mum taw ko ɓortiɗo ene ɓorti ha laaɓi eɗe moolo Allah e vidéo ji muɗum caggal noon nde on debbo nde seyɗane naati e mum wawi tigui neldudemo ɗen photoje e vidéo ji ne ɓorti ha laaɓi caggal nde o heeɓi ɗum ko ɗon tigui e kala saaha kanko nigérianajo o watti wadde debbo chantage woni mo hulɓiri ɗum e kala saaha mo wiya sa rokkani kam ha sabba naggam komi caro fotde e photoje ɗe e réseau sociaux ji komi mbaɗo kadi photoje ɗe ha yetto e juuɗe esiraɓe ma ha yetto kadi e juuɗe joom galle maɗa e kala saaha noon debbo kala watti kala ko nelda ko kanko neldata guila toon yoɓannoma ha natti wawde yoɓde ko ɗon tigui miijo aɗan ɗum yo ya wullotoya to police nden wullotoyima to police noon ko ɗon tigui police udditi losgoji mum ha mbawi fawde e mabɓe juuɗe eɗen mbaɗa erago tan faade bandiraɓe men rewɓe nde mbattata hakkillaji yo tinno e ɗiɗo réseau sociaux ji yo jumumen mbattu hakkillaji nden to neldude natte mumen mbasa neldude e natte mumen mbasa calo kadi ko wiyete appel aji vidéo e kala ko saaha kadi ha tengti kadi e walla nokkuji ɗe jomum heɓata saabu guila e appel à vidéo haysino ko appel normal walla hayso ko appel whatsapp so jomum welama ne wawi wadde enregistré ko kala ko foof appel vidéo ne jomum wawi wadde enregistré vidéo ko kalda ɗon ko foof so gayni ɗum jomum wawi waddema chantage ene wawi namdadema kala ko yiiɗi ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe yo mbattu hakkillaji e ɗiɗon réseau sociaux ji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie noon ma en ketto musidɗo men sehil men biteɗo Hammady Kene men o haalan ko hesɗi hande e nder leydi Mauritanie. horeji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ahmed wul Mohamed Qazwani omo heɓo ngam yaltinde tawi ko rapport ha joni tawi oɗo rapport faati koye gartam tawi ko golle makko ɗo e nder leydi ndi tawi tan kene duumo e balɗe temedere e gardigo makko e leydi ha joni kadi e laamu leydi tawi ko Mauritanie kanko ha joni gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ahmed wul Mohamed Qazwani omo holliti tan woni fandare oɗo rapport ko ngam ha joni kadi yaltinde ɗum hokka ɗum tawi ko jandeji e konngol makko ha joni kanko gardiɗo leydi ndi Mohamed Cheikh Ahmed wul Mohamed Qazwani o holliti tan halfina tawi ko golle oɗo rapport ko disnediɓe makko sen gummima to oɗon fannu hono jagorɗo kalfinade ko yowiti e golle e coftal ɓali hono Taleb wul Sidi Ahmed o waɗi jillu makko to wuro mo Nouadhibou kanko Sidi Mohamed ha joni kanko ha joni tawi ko Taleb wul Sidi Ahmed ndo yetti to wuro mo Nouadhibou o wawi wadde jilluji makko tawi ko yoga ha joni kadi e nokkuji gondi e nder wuro ngo o wawi yettade to maison du jeune gondo tawi ko e legal noddirtegal Trahil ko noon kadi o wawi yettade tawi ko stade municipal gondo e nder wuro ngo ko noon o yettima to nokku tawi ko gollordo noddirten ko ANAPEJ tawi ko promotion d'emploi des jeunes ha joni kanko jagorgal ngal caggal ɗum o wawi joddade tawi ko yoga ha joni tawi ko ardiɓe sukaɓe e wonɓe e nder wuro mo Nouadhibou kanko jagorgal ngal ɓe mbawi yewtidde ko yowiti ha joni kadi ha joni e chômage walla ni e wasam gollago ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe jewtiti ko yowiti e caɗele tawi kadi ko wasde ha joni wasam gollago e caɗele kewɗe ɗe sukaɓe walla ɓesgu Mauritanie jogui kanko jagorgal ngal o holliti tan laamu ngu ene dari no doole mum ponno walla ne jogui peeje mum ngam tigi etade gollinde tawi ko ɓesgu ha joni mo leydi Mauritanie ha joni kanko jagorgal ngal o wawi tan ha joni walla ni tawi ko ɓen joɗaniɓe ɗon sukaɓe ɓe mbawi tan hollide caɗele mabɓe jogui tawi koye diwan o kanko jagorgal ngal o holliti tan ma caɗele mabɓe cafre ko ɓuuri yawde e yaccade sen gummima to oɗon fannu Sidi Mohamed wul Boubacar ko ƴamnoɗo tawi ko lefol laamu e sumgoji ɓendude ɗo e nder leydi Mauritanie kadi o joddinoma tawi koye hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ahmed wul Mohamed Qazwani
kanko Sidi Mohamed Wul Boubacar jokkondiral makko tawi koye jaydiyankoɓe o holliti tan omo yettani feewi tawi ko landaji lundu jaadunoɗi e makko tawi koye ɗiɗo sukŋoji kanko Sidi Mohamed Wul Boubacar ndo namda ha joni ko fati e cosgol tawi ko landa dawrugol o holliti tan ala hen fof ko wawa wonde e oɗo saaha kanko Sidi Mohamed Wul Boubacar o wi o ha joni o holliti tan e oɗo saaha sohla tan ko jaggodiral ñibgal ko yowiti tawi koye dawrugol mo leydi Mauritanie sen gummima to oɗon fanno Ibrahim Wul Bilal ko kañum woni gardiɗo tawi ko fedde ha joni witede Sahel kanko Ibrahim Wul Bilal o tawtirama tawi ko batu ha joni bureau halfinago ko yewti e julago innamade ɗum waɗi ko dawlaji dentuɗi mo Amérique kanko Ibrahim Wul Bilal cagganɗo ƴetti konngol omo ñaagui tawi ko dawlaji dentuɗe Amérique ndi ittata tawi ko sanction mo fawno walla mbiyan tawi ko kuule ɗe fawno tawi koye leydi mo Mauritanie kanko Ibrahim ha joni kadi omo ñaagui nde ɓe mbawata tawi ko ittude ɗum e nde ha joni kadi tawi koye ɗeɗon kuule e leydi Mauritanie kanko Ibrahim Wul Bilal o holliti tan lamɗo keso o walla lamɗo joni laamiɗo leydi Mauritanie o ene daride darde mum fonno gam habde tawi ko yowiti ha joni kadi e kalfindi ciftinen bandiraɓe noon Mauritanie yowreno ha joni kadi ko faati e ha joni kadi e falkisade walla ni ha joni kadi e welsindade ko yowiti e kalfade tawi ko ɗo e leydi Mauritanie sen gummima to oɗon fannu to wuro ha joni tawi to Zuwaira to hono biteɗo tawi ko yubba ba o wirama tawi ha joni kadi ɗum waɗi koye yamirore hono joɗini ɗo leydi Sénégal ɗo e nder leydi mo Mauritanie ɗum waɗi tan ko caggal kanko yubba ba nde o yalti aduna kene abbo tawi koye balle caggal ɗum jinnaɓe makko jitaka e oɗo saaha ha joni joɗini ɗo leydi Sénégal hokki yamirore yo wire Hammadi Keneme Nouakchott fade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Hammadi Keneme golle ma jooɗi peewi yo Allah jobdi moƴƴiri seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaden to leydi Mali noon ardiɓe pelle hujjukintoɓe taw ko hujjukintoɓe remo woni remoɓe coton woni tigui remoɓe bijji walla mbiyen remoɓe wiro ɓe mbaɗi tigui batu mabɓe batu molantegu Allah tawa noon ko pelle kewɗe no fewi guila kay ardiɓe ɗeɗo fedde tawateɓe to Sikasso ha to tawateɓe to remoɓe coton tawateɓe to Bunguni ha to tawateɓe to Kucala ha to tawateɓe e ndera ndeɗo jaw sambiɓe ndeɗo fedde witende o HMVN e ɓeɗo ɓe kita e yako e ɓeɗo kadi tawa kadi ko kañumen ardiɓe ngalɗo catala bitengal GSCVM ɓeɗo kala noon ɓe ndenti ɓe mbaɗi batu mabɓe ɓe mbaɗi communiqué mabɓe noon e nder communiqué noon ɓe mbaɗi erango faade justice e faade laamu leydi Mali nde woppita neɗɗo mabɓe taw ko mawɗo mabɓe biteɗo Bakary Togola noon ko kañum woni président de l'Assemblée permanente des chambres d'agriculture de leydi Mali noon ɓe cuuti noon ɓe namdi no ɓe cuuti ɗiɗo konngol noon ɓe namdare kay ɗo e makko woppitede so tawi o woppitaka ene wawi noon hitande hikka nde ɓe gedda ko fati e campagne taw ko campagne agricole woni campagne agricole remde ko fati e ɗiɗon bijji taw ko campagne 2019-2020 ɓe kolliri noon kanko oɗon biteɗo Bakary Togola ɓe kolliri tigui o nanga ko goto saabu omo nangata e gollidiɓe makko wolɓe hono oɗo biteɗo Solo Ba Modi Keita omo nanguida kadi e biteɗo Drissa Traoré ɓeɗo kala noon ɓeɗo ɗiɗo noon e makko so tawi ɓe goppitaka ɓe kolliri hitande hikka nde koɓe waɗoɓe boycott woni koɓe geddoɓe campagne taw ko campagne électoral campagne agricole woni campagne ndema ko fati e coton woni ko fati e bijji taw ko campagne 2019-2020 ɓe kolliri kadi ɓe jahata tawtoriyede taw ko sifande ndeɗo sifande ko wiyete caution ñamade moɓe poti sifde e kala hitande ɗum noon ɓe kolliri so wona neɗɗo mabɓe biteɗo Bakary Togola woppita e yaadiɓe mum ɓe jaɓata gollade hitande hikka nde siftinde noon Bakary Togola nanguira tigui ko tumede ene dirki kalis kewde no fewi e oɗo saaha joni noon justice mo leydi Mali e catal halfinaɓe ko fati dirkoɓe haalisaji laamu woni tigui haade haɓade mbuñari nana darino dole mumen ponno ene nanga dendagal dirkuɓe kalisa so tawi kadi pelle remoɓe walla pelle goɗɗe so batti namdade ɓen taw ko tumaɓe ene ñaami kalis yo goppite ɗum ɗon kadi ma won asoɓe e ubboɓe e nder leydi Mali ha joni koye leydi Mali keddoɗen police yaltini police gono oɗo jotade noon laamu leydi Mali yaltini kuulal ngal noon ko faade police mo leydi ndi tengti e police routiére ngal kuulal noon mbaɗa sikki tan ngal wona belɗo walla fewi e ɗin police ji taw ko police halfinaɓe ya garta werlaji woni police routiére
kulal ngal non ko hollirde kay walla ko holi ko yamirde e oɗo saha joni taw ko resiji kayeji carneji ha heewi mbaɗa taw ko carneji ɗi resi ɗina carneji noon ko erade dendagal sofreɓe dognoɓe werlaji e dendagal police ji tawa kadi ko dartoɓe e laabi ene contrôle auto ji ene contrôle kadi laabi so tawi kala auto noon moɓe nanggui ne waɗi infraction walla moto so tawi jomum kayitaji mum rewani lawol walla jomum waɗi ko fewani kala ko jomum wawi yobde ya taw ne jomum ne rokke resi tawa e nder resi o kadi ko jomum yoɓi ko ene winde hen jomum ko yoɓi ko ne winde hen tawa kadi numéro auto ene winde hen tawa wona ko jomum yoɓi foof police ji ɗi ne mbaɗa e jiifaji mumen ha ne jippo ene lima tawa kadi kamɓe dognoɓe auto ji ɓe kolorino tigui eɓe tampino fewi kamɓe dognoɓe moto ji ɗi auto ji ɗi kala ɓe kaliɗi ɓe kolorino wonde ɓe tampino fewi police leydi ndi ne tampiniɓe ha ala sikkim eɓe tampina noon saabu e kala saaha ɓe kolori hay sinno a joguima kayitaji ma ha timmi so tawi police welama nanggudema feere foof noɓe mbaɗi ɓe mbaɗat feere haaɓe kolayma motif ɓe mbaɗa feere foof haaɓe waɗa koɓe garatma woda koɓe ciri e maɗa ɗum noon kadi ala to wulitoyen saabu to fonno wulitede koto mawɓe mabɓe kamɓe mawɓe ɓe noon e kala saaha ɗina police ji dartoɓe e laabi kala koɓe mbawi rendinde so yi ha hiiri walla so jamma ari soɓe jippima ɓe peccat ɓe ittana hen mawɓe ɓe gueɗal mumen ɗum noon ko ɗon fonno wulitoyede e oɗo saaha joni ɗum woni ni noɓe ganumna fewi e oɗo saaha joni noon kamɓe sofreɓe ɓe noon woni dognoɓe werlaji ɗi e dognoɓe ɗina motoji foof ɓe kolliri weltare mabɓe no fewi e ngalɗo kay kuulal jaltugal walla mbiyen ndeɗo feere yaltinde taw ko yadude e resiji siftinde o noon ɗina resiji noon kala ko yoɓa resiji ɗi ko limaɗi kala resiji jomum rokki kala ko yoɓi ene heddo e resiji ke carnet o ɗum noon so yeehi ha haaliss o rendi ɗin foof jowoyte koto booña taw ko booña leydi ndi ɗina en kopperejo noon ma artuma waɗa gartamna wonande yimɓe leydi ndi kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sen ummima to leydi Mali koto leydi Nigeria paɗen hono général de brigade biteɗo Tare ha Paul Baro Tarapol ko gornoɗo conseiller Mouhamadou Buhari oɗo saha foof noon ko Mouhamadou Buhari horejo leydi Nigeria oɗo saha kala noon omo tuma buñari mawdu no fewi e dirkude haaliss kewɗo omo tuma noon dirkude kene qime ha capanɗe 9.7 million taw ko haaliss dollar hollirama noon wonde ɓoyata mawo daro yeeso ñawoɓe kanko noon mawo dardo noon e oɗo biteɗo docteur Kanafi Moussa Mouriki on kañum hoore mum ko tumaɗo kamɓe dirkidi ɗina kalisaji kamɓe foof noon maɓe daro saabu hollirama koye ɓe daroto ɓoyata ɓe daro yeeso ñawoɓe ñawore mabɓe noon waɗata tigui ko nder lewru novembre darotondo so tawi kay ala ko faali ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sen ummima to leydi Nigeria paɗen ko to leydi Kenya noon ko hulɓini ko hamni yurmini waɗi e nder ngoɗo wuuro witego Nakuru e nder Nakuru noon ko gorko goto caggal nde kiram heɓimo noon o ƴetti pétrole o wanji e joom suudu makko ko ɗon ƴetti kuɗol yende almedo costume e cuddiɗo o saabi ɗum noon ko kiram caggal noon debbo o noon ko wite ko debbo o noon caggal ko jeeyowo friperie woni ko wite sola e kala saaha noon debbo o ne heewi yaade to lamorgo leydi ndi yaha somoyo toon waɗi ñande aseta ɓennuɗo noon debbo o yeehi somoyade hollirama tigui debbo leeli artude feewi e saaha waktu hewno artude fodde heure ɗiɗi fawima hen ɗum noon wonani gorko kiram mawɗam no feewi ha sikki yataw ala ko debbo o watti hen ndena debbo o arti noon ko ɗon tigui o ƴetti essence o rufi e debbo o wanja debbo ko ɗon o hoste mum almeda debbo sumi cumram musam no feewi ha ko wiyete 3e degré ko ɗon tigui ronda nawa tigui e juuɗe safroɓe gila aset noon ko juuɗe safroɓe debbo o wonno ko ñalawma hanki o wasi fittade makko e nder hôpital ngoɗo wuuro witego Nakuru kanko debbo mo wiyeteno Lucy Niyara noon o wasi fittade makko aljuma hanki e juuɗe safroɓe gorko o noon e oɗo saaha gila waɗi ngallon baɗal kayne tawi juuɗe police goto e police ji noon holliri tigui wonde oɗo goto ko waɗi ɗo gueɗe ɗe waɗi so lawol rewama so ñawore makko rewi lawol ko famdi faala o waɗa mankata duuɓi 30 e nder kasoji oɗon ketto kabaruji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Irak pudottoɗen gila talata ɓennuɗo noon leydi Irak ne tawe seppoji musɗi no fewi taw ko seppoji jaduɗe e wargoji fedde halfinaɓe haqqe aade noon kolori kay tuggi talata faade ñalawma hande o fodde temedere neɗɗo wasi fittane mum fodde ujunnaje 4 neɗɗo kadi gañima hen ɓe kolori noon ɓeɗo maaɓe kala ko ɓuuri hewde mabɓe e gañiɓe kala tawa kadi ko fellaɓe kuure gonga woni ko wiyete bala rayela maaɓe kamɓe ɓe noon hollira maaɓe ɓe noon ɓuuri maaɓe ɓe e gañiɓe kala
ɓuri hewde noon koye ɓeeɗo yimɓe taw ko seppannoɓe holluɓe mette mumen e laamu leydi ndi e oɗo saaha joni koto leydi Iran paaɗen gorko goto e joom suudu muɗum taw ko Australie naɓe mbinoɓe teeɓe ene nanga e nder leydi Iran caggal noon kaldigal e maslaha mawɗo waɗa hakkude laamu leydi Australie e laamu leydi Iran kanko debbo o e joom galle mum fof ɓe goppitama ñalawma hande o hono no holliri jagoɗo leydi Australie kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e de la coopération o holliri noon caggal kaldigal moƴƴal hakkude mabɓe e laamu leydi Iran on woppitama e oɗo saaha joni kono noon ha joni Australie naji goto ne heddi e juuɗe ene heddi e dadiɓe on noon ko nagganoɗo ko adi ko ɓeɗo ne nanggue on ha joni tawe e nder kasoji leydi ndi koto leydi Syrie paɗen to rewo ɓaƴo funna to rewo ɓaɗo hirnangue e leydi Syrie e nder région biteɗo Adleb ko laaɗe diwoje taw kadi ko koninkoɓe leydi Russie arɓe tigui fabade laamu Bachar al-Assad ko ɓen jooɗi toon pettoje ɓe jooɗi pettoje noon koye ɓeɗo wat boniyankoɓe walla robɓe laaɓe tawateɓe toon ko famdi kala noon hollirama tigui ɓe joomima pittali yimɓe jeenayo taw ko waɗa boniyankoɓe woni islamiste e walla jihadiste musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men ɗemgal Pulaar ko musidɗo mon Sil Mono Ghali Abouba to leydi Mauritanie ko musidɗo men sehil men Hammadi Keneme kettuki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.